هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله اولا واخرا وظاهرا وباطنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. حدثنا معاذ بن فبالة حدثنا هشام حدثني يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة أن عائشة رضي الله عنها كان يقول لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يصوم شهرا أكثر من شعبان فإنه كان يصوم شعبان كله وكان يقول خذوا من العمل ما تطيقون فإن الله لا يمل حتى تملوا وأحب الصلاة إلى النبي صلى الله عليه وسلم ما دوم عليها وإن قلت وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى صلاة داوم عليها رواه البخاري. إمام بخاري بي باب محل أهل الشام واتو باب ولو ngol janginai hatoi handi himbe sham ho awato harminanta hiju hatoi migatu himbe sham woni. Bukhari wi haddathana musaddad ibn musarhadin yati amin ibn musarbalin ibn murabalin ابن منغربلين ابن أرندلين ابن سرندلين ابن غرندلين ابن ماسكين ابن مستوردين الأسدي والبصري وهو كاسمه واتو بخاري وي تفوتي بما كوني حالتيمي ولا كواني مبيد دفتي غدفيره كام kongam na bukhari man tan feli go kongol man bo o ibanno inde mako do wa'i non non hadiseji mako bo wa'i amma musaddadu kam dum lagabu mako inde mako abdul malik musaddadu wi haddathana hammadun hammadu yati amin
wodi Hammadu ibn Isma'ila. Hammadu ibn Isma'ila, Hammadu ibn Bashirin, Hammadu ibn Bashirin Aiban, Hammadu ibn al-Jadi. Wodi Hammadu ibn al-Jadi, wodi Hammadu ibn Ja'farin, wodi Hammadu ibn al-Hasani, wodi Hammadu ibn al-Humaydi al-Qurasani, wodi Hammadu ibn al-Humaydi al-Asqalani, wodi Hammadu ibn Khalidin, wodi Hammadu ibn Dulailin, wodi Hammadu ibn Salama, wodi Hammadu ibn Abi Sulaiman, wodi Hammadu ibn Abdurrahman, wodi Hammadu ibn Abdurrahman al-Ansari, wodi Hammadu ibn Abdurrahman al-Kalbi, wodi Hammadu ibn Mas'ada, wodi Hammadu ibn Isa, wodi Hammadu ibn Isa al-Juhani, wodi Hammadu ibn Isa al-Juhani, wodi Hammadu ibn Isa al-Abshi, wodi Hammadu ibn Najihin, wodi Hammadu ibn Nujayhin, wodi Hammadu ibn Waqidin, wodi Hammadu ibn Yahya, wodi Hammadu ibn Zaid ibn Dirhamin al-Asdi wal-Jabami wal-Basri. Kanko on nufa hado man gamman Bukhari ka to wi ma haddathana Hammadun na Hammadun elimti do pat on nufata dum Hammadu ibn Zaid ibn Dirhamin ga wodi Hammadu ibn Zaid ibn Dinarin don Hammadu ibn Salama tan ni Dinarin don amma odo Hammadu ibn Zaid ibn Dirhamin al-Asdi al-Jahbami al-Basri kanko on sheikhu jo Bukhari man o jabi hadith allo an Amr ibn Dinarin al-Madani Amr ibn Dinarin jabi hadith lan dawusin wa to ha imam al-yamaniyin dawus jabi ngol an ibn Abbasin qala Abdullah ibn Abbasin wi waqata rasulullah sallallahu alaihi wasallam annabi jomo jam e kinnam tabisi do mudum o herdinani li alil madinati zalhulayfa wadani himbe madina kerol o witabe sala zulhulayfa be harmina daga yotay zulhulayfa ta be sala zulhulayfa be yabe harmina hano kure wonde fere zulhulayfa ni wali ali shami himbe sham be misra be maghrib wato kambe do enen fu kenan ta goddo ho alim se hijjuma ko o ho awudere o hadda o ho wanare o wana o wi daga hado kanko harmina ni hijju to ka annabi jon wadi wodi zatu irdin sayyidina umar en wadi den sayyidina umar wi na se mi gato tan to mi gato mon dayindiri be ha annabi jowi be ha ko ma bo ko kambe sahabo en be wadi to se a fefno tira be mi gato man ha woni do to do tito tiri be mi gato ma man harmina na to na yaha to harmino ha do kam dum annabi jon harmina ni mo ho wadani mo mi gato ho anni ay juhado na ko sahabo jo fere on wadi o wiata kanko daga ha do ma o harmina ni hijjuma ko o yahdo to hijjatan ngam man hado ka wadata himbe kaza annabi jowi seto be ha kaza himbe sham be misra be enen en fu meden seto en yehi ha jufa to ton mi gatu meden woni den en ho a en harmina na hijju ko umra o yi wali ali najdin garnal manazili himbe najdu hijaz kambe bo darnul manazil be harminan hatto be wata iramu mabbe be harminan tahijju wali ahli yamani himbe yaman kambe bo ha hosera ya lamlam hatto ton mi gatu mabbe woni fahunna kanji do annabi jowi di o limti do sallallahu alaihi wasallama lahunna di wodani himbe maji
watu be jabita takodi be yahano kure wonde fere be hope harmina amma waliman ata alaihinna min gairi hinna fa be dido man di wodani himbe maji be be harminai hawari tokkiri hado maji fu be jabita takodi haton be harminta liman kana yuridu alhajj wal umra tafa ko en wiido be ammi gato je limti do pat goddo ya harmina na yejju ko umra wato o harminanta ko goddum ha e limti do se hijjuman be umra banno annabi jo wi liman kana yuridu alhajj awil umrata faman kana dunahunna wodi wobbe fere bo be do ga en mi gato ji do man ba irum himbe makka en be ko tari makka en be gure woni kombi makka man do kambe ka be limtaka ha do kambe bo annabi jo wi faman kana dunahunna ko luti wonde ga en mi gato ji o limti do famuhalluhu min ahlihi yoba gamman ha woni man do ni ha duwairatu churel mako man ko wijaru ko kasru mako man do ko disa distaru mako man do ha to tonna go bo harminta yoba ho atan o harmina to ton wada go nafa o nangala o nasta o fuda hijuma ko tan gamman hatta ahlu makkata yuhilluna fiha hatta ha himbe makka fu be wurtata ko be dilla ha babal fere ha der makka man ha ci mabbe to tobe harmi nan ta hijju ko umra bukhari wi babu muhalli ahli najdin harmi norde himbe najdu o yetti ala himbe madina o yetti sham jotta bo wari najdu allahumma barik lana fi shamina wa fi najdina ta'ala hunaka zalazilu annabi jo wi Allah barki din shambe yaman himbe najdu bo kay mbobe wi wa najdana ya rasulallah annabi yo sali wolugo o do anaybe belori annabi yo lori fuditi wi Allah o do ani shambe wato Allah barki din yaman be misra ko barik barik fi shamina wa fi yamanina o do ani yaman be sham be wi wa najdana ya rasulallah be najdu amin fu annabi yo sali wolugo o lori o fuddi o do ani no kuje didi man de be wi be najdu amin annabi jo wi a ha to ton fitina ji do pat iftata dimba noji masiboji man pat to ton woni ha to ton luwal shedanu del litta to ay daga dede ha en wi daga ha ho sere hijaj man ha fuddi man do yeyi ha wari nangi hedi ha kombi sera sera wakki ha nangi ha Iraq en do to ton najdu man woni o wi to ton ga munaka zalazilu dimbanoji do pat to ton watta wal fitanu be fitinaji do fu to ton ta e jutufa ha Iraq man to ton on wato fursin ko en do wadi to ton numruzu en ibnu kanana mahino mahol wato ay boyma do zamanuji man do be pat wolde wore be wolwata siryaniya do wala won le fere se kayre de numruzu wari wadi mahol jongol o tawningol o wi o wa ando ma gol o yaha o haba be rabbu samawati wal ardi way o yaha no haba be allah na ay mahol gol o arti wadugo man do gol yibbido mabbe ay hidde o wa'a do gol atogo o loro wada gongol o dilla do ngol o arti wadugo man yibbi do mako be himbeji mako bari ko barata nauni ko naunata to sanadi yibbugo mahol do mabbe man do se sa wadi dem de fa o sankiti warti fere fere jotta be weta babila do ni to ton wato tafarrugul alsinati ka nyom mana babila man nde mahol yibbi do mabbe se be jiji warti wala mo wolwata wolde lamde faj'ala kullu wahidin minhum yubalbilu warti to goddo ummi se o wolla bolle de himbe nanata se warti wakkati man Allah hoddire sanadi ulunga ji sa tan e jeedi de didi wangan ha duniya ko moy to ummi se wolwa yare mum tadilla to ton di paddi wangi
sana di bugo mahol go ka jotta do ha to non en hebi goddo wadi mahol fa o yahano haba be Allah asama i adama jodi to ton shadidu be shaddadu en parwadi o ho in qur'anu re o sakino ho isawru o finde wala ko o wiyai tanu man nabi jowi hunaka zalazil to ton dimbanoji masiboji dunya man pat heedi to himbe najdudo kambe bo hatoybe harminta nayina nabe fu woni hallube man kambe bo hatoy mi gato mabbe bukhari wi haddathana aliyun kodi mo beddata aliyu fere do aliyun do to wodi mo waddata aliyu fere o wadda do aliyu do man ha aran deftere o wi haddathana aliyun kala mo mari wolde fu wolwa wato ko wadi bukhari watta do man do o wi kanko daga nyende alla tagimo o meday o joda yeso modi bo yawa hore mako seyne o wari o jodi yeso aliyu do den o gasni ase kalali don wodi ko burata mo don to wari kanju watta sa e fere to o yidi man o wi haddathana aliyun to ayda hefta moy ha ndey be wi ba aliyu o do ka andamo kam amadu ibn hanbal en yahya ibn ma'inin en be do patjo na tamo inde ma ko fangam teddingo mo daga wiobe mo hayatul wadi en daga abu abdullah en wat ha hayatul wadi fu be wiamo ay mbodi to di do ha wadi ol ka wane ay di hallan masin Bukhari do daga wato ayi odo bodi bakka derdi ko don Ahmad Ahmad ibn Isma'ila amma kanko woni pamaro daga nyende o danya se o daida be nyaw gite gite do mabbi do nawade mabbi tata ko den ayal adibba nyaw man do salori likita en duniya rufu habdi ha nyawndamo ngam jawdi don wala habe yaray mo salori gamman se dada ma ko wi kadi min mo mari nyawndi ko burata nyawndi guji mabbe den mi yami dabbita nyawndi go ha fere dada man do jahaba ka o mari ba jotta men do wi'a tommu dada bukhari mari se o wadi ka torugo allah tan o do tora allah o do tora allah allah wumtina bukhari yuma ko muhammadun isma'ila nyande go jemma se o hoydi de ummi hoydu go fa annabi ibrahima Khalilur Rahman yo hoydi de o hoydi o yi annabi Ibrahima annabi Ibrahim o wi mo yoni mo yahu ha bingel ma Bukhari gite ma gel nawata daga wakati gel danya ha warugo hande nyawndo e pas salori be wumtingo gite ma ko do gite ma ko man hande kadde yamditi yahu alara yo findi ni Bukhari kande ummi sey gite kadde mabbiti do larata asede donno janga on na ko dumede larata gite ka wumti to Imam Bukhari do daga o do mari duubi sappo Allah longini mu andal hadis o wadi sappo e go o ha duniyaru kam o fuddi daga wakati ma o fuddi ittango modibe mako lahan sappo e go fa o do joni shekuje mako do jangina Rewi haddasana Sufyanu, haddasana Abu Zuhairin, an Ibrahima, se Bukhari wi na'am ya Sheki. O wi modume Bukhari, o wi ai, awi haddasana Sufyanu, haddasana Abu Zuhairin, Abu Zuhairin, jangai ha Ibrahimu. De lute yogo yeso. Doka lakminan en oman taon. Modibo de iti. O wi seno Bukhari wi irji ila al asli deftere ma do yow ho ayni deftere ndi a tongiti de do ha mare do yo lartu asli re man tawon den a wara en volda modi bo ummi nasinyere sare liñi defte hefti asli de be jangirta man do o tokki se o tawi banno Bukhari wi do lallai Abu Zuhairin jangai ha is Ibrahima amma se o wadi shiru de o warti o wadi o jodi ha o janginta man o wi Bukhari am de awi
Abu Zuhairin jangai ha Ibrahim kam ha moy on Abu Zuhairin o jangi Sayy Bukhari mu amma Abu Zuhairin hadha Abu Zuhairi bil hakabiri do o jangai ha Ibrahim mumi andi jangi ha Ibrahim kam haddathana Sufyanu haddathana Zubairu on jangi ha Ibrahim na Abu Zuhairin se modi bo e bindir goltan we sadakta ya Bukhari se o windi o lorniti banno Bukhari man wi dumi mako sappo e gofa oro ittana modi be mako lahan sappo e godo bawo o wadi o beddidi dada mako hoyi mo be Ahmad der iko go pat jotta kam ndikka be yaha Makka be hijja Bukhari wadi dubi sappo e joyi o dilli di be dada mako be derdi ko ha Makka be hijjan ndebe be hijji Ahmad ka sey warti be acci Bukhari kam do janga ha Makka go dubi mako sappo e joyi do kanji on fa o durusi defte wa kiwen jangayno en wino dubuno gas do fado durusi de o durusi defte Abdullah Mubarak dubuno gas o durusi defte wa kiu den o lattake kala sahabojo Abu Hanifa fu o yidi be mudumo yari di andal mum dubi sappo e joyi sahabo Abu Hanifa ka be pat de de ko be mari do ka pat o timmini dum adumi mako sappo e joyi man o do Makka go o jangi o wi jotta ka ndikka o acca Makka o fami di hadise ji Makka hadise ji galluje luttude don ndikka o tokketa ha modi de hadis jodi do bo o janga hadise ji mabbe o acci Makka go jotta ka nayo haba nay Madina o do mari duubi sappo e jetati wato wallif de fere gabaya sahaba wa tabiina wa agawilihim dubi mako sappo e jetati den ha dubi sappo e jetati ba wallifi gabaya sahaba wa tabiina wa agawilihim o dilli ha turbatil ha turbatul munahara ha barkanteri leddi mobundi annabijo ha barkanteri annabijo man do to ton e o jodi o do mema leddi me wadi tarikul kubra laru deftere do no foti fa o wi kalam on yi mi waddi inde mo ha deftere do pat wallahi mi andi tarika ma ko mi andi hikayaji ma ko mi andi ko dume do ma ko ko wadi o jodi ton bo ngam kala tarika goddo hoyi fu seto o wadi istikhara o yoti di be annabi do kam babe wi ani o do kan non non na ngam o wi tadan gal o darda be goddo ayeso annabi ayeso Allah o do man wi Bukhari a fewan yam kala kala di andi woni deftere pat o wi andi kaya ma ko tarikul kubra o warti o yahi Sham o yahi Misra o yahi Sham nde didi o yahi Basra nde nay Bukhari wi ta jamam nde noy mbi Bagdaza ta jamam nde noy mbi Kufa do ka ta jamam dubi jeedidi Bukhari wi wadi o do janga hadis ha Hijaz dubi jeedidi jotta kam nde o jangi ko jangete go pat o wari hidde o wada deftere nde do seyende o wi o durusi hadise dubu temerre hadise ji shahidi dubu temerre do hore mako o lodi o durusi hadise dubu temerre didi yo taydi ya to go sahago kanji ma di shahidi amma di yo taydi ya to sahago hidde o wada de do man joni asefu inanugo Bukhari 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 o ummi o e Samarqand be nani khubaru modi bojo andudo hadis mo Ishaq ibn Rahawayhi manata mo Ali ibn Abdullah al-Madini be hore mo manata mo Ahmad ibn Hanbal en ittanta ibnere hande be wi o wari Samarqand to wala ko be wadi fase be mofti irum Bukhari be andi modi be leddi mabbe dursi hadise bana mabbe wala ngam kambe Imam Suudi wi ha zamanu mabbe do wato ha ko sali tona adursi hadise dubu ashirin a windi a dubu hadise dubu ashirin be jungoma adursi fa a winda be hore dubu ashirin be fudata wi goma a hafiz ma be sotti irum be do man himbe ko watta temere nay irum bana Bukhari man temere nay ko moy be wi taska Bukhari nasti Samarqand
gamman onon yata yawtida be mako to modi bo on wari nasti wuro kan do ka sebe dabita modi be yawtida be mako ngam modi bo on heftata wane do modi bo na jahili jon wiata wane modi bo ba an ka to goddo weli demgal ni jahili do ka kai bo wane do ka andal wala kai subhanallah feda nana goddo wiya buro ba ko ba wane andal do wala al hali bo fa koko andi onani welu godden gal on tan dey welu godden gal on tan onani fa ngam man modibbo on wiata wane do modibbo na jahilijo jomu cede on wiata wane do jomu cede namu wala cede talakajo mo hitorde wore be hokata dum longere wore acca ko watta na kanko to de be wari ai enen alada men way sebe wi'a dan jari don warata yawtida be modibbo na modi warata yawtida be modibbo ko andi o wi'ata mo ko yidi bigo mo fu famata to be mofti modi be temere nayo kambe do kambe warata yawtida be imam bukhari den na modi be ga en fa ko moy sende dadi ha mudum be hoy be waldi be mofti be be taski be fi metali mabbe hoy alkibbaje mabbe be hoy chabbi mabbe bari be jodi Bukhari wari nasti babel man wari joddi be mabbe o yawti di be mabbe be joddini Bukhari ya Samarqanda nyalde jene be joddini mo nyalde jene do ka jemma be nange fa be do yawti da be mako be do habda ha be heba nda ha o wofi ko nda be jami modo anda hadise nyalde jene bawo ide be yawti da be mako bo sene be hoyi hadise ji sham be hoyi isnadu hadise sham be hori be hauti be isnadu hadise iraqi be hoyi isnadu hadise iraqi be hoyi be wartiri ha sham be jilindiri hadise jiman be maji fa be yoti di tabe mako to be fuddi hal hadise do wi'a dare do na isnadu magon do isnadu himbe sham ko waddi be ha iraq do isnadu himbe iraq ko yari be ha sham nyalde jene be tandira be bukhari hanya le jene do chiki be hebayi nda ha bukhari wofi koda marragote be pat mabbe ragare man dum be dari be pat be turni ko e mabbe be hofni mo ay modibbo onni ha wallina na modibbo hore kam hadha on o yigo yo wa hadha on o yi na koydum ba modibbo on ummi dari o wallini sawru mako o turni ni o wallinani wani modibbo hore goddo modibbo sedanta modibbo fa ngam to seeda do yaha do wi'a tigge mo ba fukara be mako sankita warta na yam be patbe temere nay do fu be wallinani bukhari hore bukhari wurti acci samarqanda ase samarqanda himbe basra hebi kubaru be wi to bukhari waawi himbe samarqanda o waawata be kambe be basra kam de be nani o acci samarqanda o warano nasta basra se be mofti irum be to temere nay do kambe dubu gotel be mofti be mofti be dubu gotel wadi joddi be mako be fi otiri be mako wadana law rigab be pat dum be dari be wallinani be daade be wallinani mo daade be wi'o yaaba do daade mako man daade mabbe man be wallini de be wi'o yaaba do maaje ngam man be sallimani mo ha andugo hadis o acci basra himbe bagdaza hebi kubaru nda ko wadi be himbe samarqanda be himbe basra be wi ay goddo amin goto mo bagdaza o buran himbe basa do ujunere fu de ho himbe temerre kambe bo be hauti wane banano be hore mudum ba wane be hauti be mofti be sendi isnadu be sendi hadise temerre amma be ta isnadu darafu sera hadiso do be hora na sera hadiso to be ho isnadu do be wartira hado be ho isnadu do be hora hato non non be wadi be wari be joddi be mako be ummini goddo de o wari o jodi o oodi o yetti Allah ha wolwa sebe wimo mata golo goddo ummi dari wimo mata golo fi kadha wa kadha wa kadha wa kadha ummi dari tan jangi hadisol arandol hadise di mako sappo o yi Bukhari ko awete do hadisol gollo nda isnadu magol nda isnadu magol nda labzu magol ngol wayi Bukhari wi la adri mi anda ayi ton basra kam be samarqanda fu debi wadda muhabbi waddi muhaddisuna modi be hadiso be adda fuka haa
gawodi kofuka ha ufamata muhaddisuna famata ha uyai pat banni be watta ndoye bagdaza be waddi modi be hadis man muhaddisu en be waddi fuka ha uyai be tarni be jami muhaddisu arande do wi o anda be hadis ma se be dimbi hore daga arande do wi o anda fuka ha usewi kai alima rajul wa fahima gorko do famido be andi goddo andudo kam o fuddirta ko o wi'a o andi man se o wi'a o anda ha andal mako ma ya wanga bawto arande jodo limti hadise je mum sappo pat bukhari wi anda o hoti o yo jodi dida bo wari limti di sappo fu di mudum sappo bukhari wi anda o lorti tata bo wari limti di mudum sappo bukhari wi anda ha hadise je mabbe temere go patimi sede be jodi bukhari de iti boddum adibo wi ko buri hulnugo be ma wato nda o kodo ha wuro man arande jodo inde mudum o joni nayi dangaram ka halaka timmi on o joni waane bi waane hadisol ma arande on do na isnadu magol madnu awaddi do na madnu magol nda isnadu magol nda matani magol o soggingol o waylitingol o horingol ayninugol woni o joddini o waddi didabol ha hadisaji sappoji arandeji do pat timmi o lorni di hadi woni o joni didabo be inde mo be inde babamu kanyum ma o lorni hadisaji mo woni ha be hadisaji temere go po o lorniti di Bukhari be gasni jotta kam ko di metimmi do on Bukhari wi jotta kam walle fi deftere bande do duniyaru fu andide o wanci duniyaru fu andimo to be wi andal ni aran ni awiya ko Baghdad zaman awiya Kufa awiya Basra awiya Hijaz awiya Sham awiya Uwa Uba Madina Makka to wala ho ya hay jotta ka ko toy andimo jotta ka se o jodo o jangina o do jodi jangina man on ha bukhara o yehi nay sabure do ka irum yilla yilla o jangini ha bukhara man ha wakati yel ngel alla moni ho ogomo nde wadi se o hebi damo be himbe bukhara man be lari teddugal bukhari man buri sembe modi be se wangini ha sadaku ha buri sembe warti be ya hado be fewanamo bukhari wi kaza be ya hado be fewanamo kala mo be andi ardi do fu seto be ya mudum be fewani bukhari manato ha yotti be wi o wi qur'anu re do ma ndi tagande masibo na annabi yobi dabba alaikum da'ul umam qablakum al hasad wal baghba hiya al halika la aqulu taliqu shara walakin taliqu dina walladhi nafsi bi yadihi lan tadkhulu al jannata hatta tu'minu wa lan tu'minu hatta tahabu wailun liman la ya'lam wailun liman alima summa lam ya'mal hasada ku se ummi dari ko a hammita be wadi ndiri mo be himbe jika fu be yaado be fewona mo be yaado o do jodi jangina yotti ha be wi lamdo bukhara man do nda ko bukhari wiata jonu mo le o wara ha sare ma do a wiya mo wara o jangina ma ha iya o waran na joni bukhari wi a alil muyalu wala yula to hala haje on mi yaha amma hala mi yaha on mi jangina ma ha mada andal on buri sembe non andal to janga janga ka wara janga to hado on kadi kanko bo hebi jotta kam lawol be ko hauti man pat o hebi lawol no torri rab bukhari o wi ngam man to bukhari warata ha sare mako jangina mo bukhari o farti bukhari ale di mako don bukhari acci bukhara o acci bukhara o wi dekkanamo o acca ton man be do ko be wi'anta mo do bukhari wurti yasi wuro ngam ha o janginta man do daga nder wuro man halla de pat dum bibbe adama en be ginnaji tan jangata wa ne lari ha dari a wi'a yi nda kero limbe be o janginta bel digita ma ka hollata ma do jamman o wurti himbe samarkanda hebi khubaru acci bukhara be dabbiti o hota nay sabura hebi khubaru o wurti bukhara dambe mabbe wi se hota ha mabbe to o ummi o yotti kartanka na ha kartanka man o wali den ha samarkanda go be nay sabura go be yida bukhari go won be ton be yidamo se ummini fitina be yidimo
kanjon Bukhari dari torio wi Allah am toni do mi latta min do mi fitina hadina hay be barotira ngam am to ton o torio wi ndika Allah mayna mo tori maygo man be hore mo ngam man to alatan a fitina on hadina kam ndika to a tori Allah maya acci duniya dina joda jam kanni buri to do ido aman nane may kam ga dibu wi no do ama ko jabaka ne didi o tori o tori do atake wadani mo hultori o yo metata ko tora ndi o ummi tori goni se o tori o maya tan se o mayi man hitande man se hokkere wadi saatunde dede ko tari ton ka pandi yam sali to go be tori Allah be hirsi dabbaji be wadi sadakaji wala ko wada kan diyam sali to go wadi jiado Allah fer der jiabe Allah se wi be min kam mi la yon be sugli hala yene do na on wala haaje yene toba to yidi yene toba kam nda barkante jo jiado Allah o do Bukhari do yehe dare ha ngabire mako le on yecca Allah da mo mon on ya ngam o wi nyande be ira Bukhari do nde o wari be hoy Bukhari be wasanimo ha walata be efti Bukhari be wallini ha gabrire wakati be wallini mo do habe donya leddi ko moy urengol mawi dum buri sembe ko moy anda ha toy urdi do kam ko moy wi amen nan go irum urdi do kam ko jodi ndi do ka seni daga aljanna sale hurul aynin wardi be mari do wali hujana mo o wi o doton jamman o do ka yehe ha gabrire mako on yecca Allah da mo mon yiya do o herlitini be de be moftotiri be be dari hando gabrire Bukhari be bamti jungo ma be toran Allah la ndiyam yende to ton wadi ka yofu go tan daga to be pabbe sofi to warti kala de hokkere wadi fu be yahan ha gabrire man wada tawassul be gabrire man yende toba de toba man den irum o do jotta goddo joda ha men do wi'a Bukhari hadisol mako do mangol lafugol hadisol mako do fewre Imam Bukhari ko do waddi kaza ko di irum men do irum men do do modi be duniyaru fu on tokketi yi be patbe sappani mo hatta isagum no raha wayhi wi to irum Bukhari do Hasan al-Basri mariaje o imbe nanu hayen wi ha o yahi fa be jarribi mo fa duniyaru fu modi be on ye jarribi mo dadi fa den jotta goddo joda ha men do haringa diri so wi ay Bukhari hadiso lo kama bansam abinda yasa meyasa ya kawa disi nana Allah wanna meya kawa disi nana do Allah do annabi ka jifa wanna way wannan imamu ne meya ka wanna na wi alinyan do fa hunde de o timmini de do ho inde ni o hauti hokkiti modi be o vurti ala mare aliyu mo en jangata halam jotta do Bukhari man hoy deftere do yarani mo nde o jabi nde mo Bukhari wi hulata man fa aliyu do wato nde o jabi deftere Bukhari do laare do tokketi hadisol baw hadisol hatimi se o hokkiti de Imam Bukhari o wi hadise ji do woni wala ko muslimi Ahmad ibn Hanbal en tokkilari wala ko muslimi ya yamnu ma'inin en lati be kasta be hadise tokkiti tokkiti be dursi hadise million million be tokkiti hadise ji ma godo wala ko be yi den an bo jotta do tanen wi amanja on hari a hebe ga jiri on kam a wi hadisul kaza do kaza kaza non itan ta Bukhari la han jotta men do to Bukhari do o wi o meday ban ko en wi do fa laru modi be duniyar do patsa do o yawtidi be mabbe o wi o meday o joda yeso modi bo yawa hore mako o fandina hore mako sende o jodi yeso Ali ibn Abdullah al-Madini kalaldi wato be do yamu Ali ibn Abdullah on amma be andiri mo be Ibn al-Madini Ali ibn Abdullah ibn Ja'farin Ja'far ibn Najihin Abdullah ibn Ja'far do ko moy kala modi bodis fu andi be ha andu bodis kam kana ayi o tawi dum on asare Ali man do hijra do mari dubi temere be dubi chapan e jego e go Ali ibn Abdullah do danya to badi temere be chapan e jego e go
o eggiti temerre bedubi chapan e jeedidi e jeetati ne bay wato o eggiti aliyu man do imam nasa'i wi tanko do yi'a Allah tagi aliyu do ngam hala bolle annabi jota ngam hala hadis annabi jo wi kanju wadi be hebay goddo on andi hadis e bana mako do den wato o yotti on ha andugo hadis on yotti Ahmad ibn Hanbal en do paati on atamo inde mako way do semtamo do ngam teddingo mo cemtudo be yomira mo be inde mako Ahmad ibn Hanbal do tayjete Abu Zur'awi Ahmad ibn Hanbal do hidde ko wada musnad deftere mako do sendi o dorsi hadis e dubu temerre jeedidi be hadis e dubu hamsin hadis e dubu temerre jeedidi be hadis e dubu hamsin o labbini do lutti wadugo deftere mako kanko on sappani Bukhari fa kanko sappani Ali ibn Abdullah al-Madini o jonata mo inde mako ma hakkin semti hakkin teddingo mo o dursi Abu Zur'awi o gasni lallay Ahmad ibn Hanbal dursi hadis e million gotel den Abu Zur'a mo wi banni do kanko woni wato Sheikhul Hufazi fa Imamul wato Hufazi kanko liman joddu goni en hadis dunia fu Abu Zur'a man kanko wi o gasni Ahmad ibn Hanbal dursi hadis e million gotel Abu Zur'a man do kanko fu hadis e million gotel o dursi nde o eggiti ustaz wi amin wato walo en hoydi jiabe Allah hoydi mo baa o mayi wala ha do men dunya do samde o mayi hakkin teddin gomo Allah hoyi mo hori mo ha samanji be jami mo daraja do dumi a hebiri daraja do o wi jungo mako do windi hadis e million gotel be may ngam majum Allah teddinirimo wi mo buri sembe walu walet di hori mo asama kanko on wi Ahmad ibn Hanbal dursi hadis e million Yahya ibn Ma'inin kanko mo bamti jungo mako do ni o wi jungo mako do windi hadis e million million gotel nde o mayi kanko bo hakkin daraja mako sende be eftimo be wallilimo hado leso annabi jofa kangon be eftirimo be irimo Bani Hashim ko en padwi yerdi o ya yamno ma inin o yotti be ronda mo be wallina mo ha leso annabi jo be yara mo ha gida muto den Abu Dawud wi wato hidde wala deftere mako do sendi o dursi hadise dobo temere joy hidde wala deftere mako sunanu dobo temere joy o dursi Muslim wi hadise dubu temere tati o dursi de wala deftere mako do nde be patbe do wolwalo se shabi wi min ga onon gam moy fu wi mi windi kada mi windi kambe to be windi do goni kuman do je hadis on fa se to dursi ha hore den winda se shabi wi on do wi on windi kada on windi kada min shabi Amir ibn Sharabila o wi o meday o ho abindirgol ni o walna do dere wol way o winda o meday ko Allah tagimo o yidi be sahabo ko wata temere joy urna futo o jangine sahabo non warata joda yeso mako o wi o meday o ho abindirgol walna do dere wol way o winda won nga be baw mana de o meday kala hawnani ahaddathana wani fu bo wi o dursi do hore mako de Ishaq ibn Raha wayhi nani do wi ajaban ayye ka yefa mi do haydina no hore am ase jotta do shabi do yeso am yanda Ishaq ibn Raha wayhi do o wi o durusi hadise wato dubu temere o wi to wari lornugo be hadise dubu talatin to wari lornugo hadise jiman do wada to jotta o ido tokkita o lorna be hore do o wi to o jodi o lorna hadise jiman do o wi ni o watta jungo mako do ni do o wi o do yi hadise dubu sabain do jungo mako o wi to ummi o jangan hadise dubu temere banno goto meden jangirta gul huwa eh gul huwa Allahu adun fa o wi banno en jangirta gul huwa non non o lornirta hadise dubu sabai to
ngamman be do ka o dursi dum million o dursi million o dursi dubu dari ujune temerre je didi be ujune hamsin o dursi ujune temerre o dursi ujune temerre joy o dursi ujune temerre tati an bo ujune noy adursi kalali to jotta dursi be hadise million amadu no ambale million dursi ya yamnu ma inin million dursi aliyo mo injangata hala mum do kanka be wi'a be fotay be wi'a dan o dursi ay mo wi'a ta da ko dursi be do dursi be million ya yamnu ma inin be amadu no hambal do to aliyo mo abdul madini man wari jodi o jangina hadith ya yamnu ma inin mo dursi million man do jodi awtudu ma ko nyamru amadu no hambal mo dursi million do jodi awtudu ma ko naru se o wala o tella Ali yuman do o ho akosngal o bangta na Bukhari wi kanju hulirta mo ay o wi se atamma hadise jido a huna asena a wi hadise jido asama o jangata di o yiata di na jangalo e ta do fa to o wali o telli banni o ho akosngal o yewi do ngal do do daga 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 fudugo nange do dolla on ha anange muta jango bo o wara be do jodi serama ko nana Belo jodi e dursi be million jigo do jodi tokkita kambe bo be do lorna ko lornata man do be hore ha be heba ko o diwi ko wadi be lorna mo be wo inana mo fa o nyalla lornugo to o walido o wi haddathana makium no ibrahima haddathana yazid ibn ubaidin an salama tamnil aqwa anin nabi sallallahu alaihi wasallam haddathana abdullah ibn yusuf akhbarana malik an nafi'in an qasim ibn muhammad an aisha anin nabi sallallahu alaihi wasallam haddathana kutaybah ibn sa'idin haddathana jarir an amash an abi salih an abi hurairah haddathana malik ibn isma'ila haddathana zuhair haddathana humaid an anas عن النبي صلى الله عليه وسلم حدثنا مالك بن اسماعيل حدثنا مالك بن اسماعيل حدثنا عبد الواحد حدثنا ابو برده حدثنا ابو برده قال سمعت ابا برده عن ابي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان حدثنا عبيد الله بن عبد الله عبيد الله بن ابي يزيد an had an naf ibn jubair ibn mutimin an abi huraira an an nabi sallallahu alaihi wasallam hadathana abu yamani akbarana shuaib an az-zuhri hadathani salim an abdullah ibn umar qala sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadathana malik ibn isma'ila hadathana ibrahim ibn sa'din an ibn shihab an araj an abi huraira an an nabi sallallahu alaihi wasallam hadathana muhammadun akbar أنا أبو حميدين أخبرنا حميدون عن أنس سألت أنسا عن صيام النبي صلى الله عليه وسلم حدثنا ابن مقاتل أخبرنا عبد الله المبارك أخبرنا عوزائي حدثنا يا ابن أبي سعيد حدثني أبي سلمة حدثني عبد الله بن عمرو بن عمرو بن العاص عن النبي صلى الله عليه وسلم لو دو دلا اون تان باني دي حنا لاهيرا Bukhari wi haddathana Ali yun haddathana Sufyan Sufyan wi on do fela ya mere wainga mi yidi ko yidi Ali do ha wadi sembe ha fote o suda ha o jodi fu Ali bo dum pukara jo mako Sheikh jo Bukhari en go Sufyan do yidi Ali do ha hadad sininore Sheikh nyande go de o wurti o jodi o wi on do fela ya be yidi Ali way mi fanti nyaydu go Ali wallahi ko mi hebata Ali buri ko Ali hebata ha do o nyalla o wala be mbido dinga wadugo bannido nyalla ha hira isna duji to wi na to wi toggita enen non na wawata enen non do wali toggita man do ay amma kambe do to o nangi o dilla do nyalla hira bannido Bukhari wi tura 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 bamta hore lara o do ko dargo darata o haura be matani o haura enen kana taugo di on wadi na ajajum no min hali na dasana shuba akbarani abi juhaifa samitu abi yuhaddis wa dasana muazum no fabala hadathana hijamun hadathani yahya an abi salama an aisha enen kam na do man tanen hada tangam en do wada misalu be ko watta man on kam ko kala hadith isnadu on nangi fuseto on nangi hadith on ha wallina bukhari bamta hore lara tawa o do ka wondai be mabbe ma
jango boban ni fabbi jango boban ni tay jodo goddon o dursa hadise million waro joda yeso ma o biya way o itanay ma lahan nanyalo mare nanyal edidi nalewru nandu o do wali yeso ma tum kadi minti sappo kam a joda yeso godda itanay mo lahan na to gam man mi mabbi do wondi be imam nasai allah tagi ali ibn abdullah al madini do kam gam hadis o wi kam ko do gasni andal hadis allah hokki ali do kam nane ma allah tagi mo gam wara kan ko do yedi tin hadis ji annabi sallallahu alaihi wasallam allah hokku en barka mabbe allah jabu du'a je meden barka barka ji mabbe o wi hafiznahu min az-zuhri min durti hadis ul az-zuhri an salimin an abihi waqatan nabiy sallallahu alaihi wasallama annabi jo herdini ha haddathana ahmadu haddathana ibnu wahbin akbarani yunus an ibn shihabin an salim ibn abdillahi an abihi radiyallahu anhu samitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu muhallu ahli almadinati harminurde himbe madina kam zulhulaifa jomigel kuna eje wa muhallu ahli alshami harminurde himbe sham mahyaatu kajon jufaman wahyal jufa wa ahli najdin harminurde himbe najdu garnul manazili qala ibnu umar radiyallahu anhuma za'amu bi aji anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala walam asma'hu amma kanko ibnu umar o wi on nanay dum ha an-nabiy jokalta way o an-nabiy on wi wato harminorde himbe garnu najdudo o wi be wi akanyu onani ha an-nabiy jo ko onanay kam o wi walam asma'hu onanay hadithul an-nabiy jo kam be wi wa muhallu ali al-yamani ya lamlam himbe madina ma be ko tari madina fu hazul lay far minanta hijju ko umra mabbe himbe shambo be misra be maghrib kambe bo hajjofa himbe najdu be hijaz mai arnul manazili do abdullah wi nani do ha annabi sallallahu alaihi wasallam amma onanai annabi jo wi himbe yaman be harmina ha ya lamlam aye jota yaman go do bado tiri be hijaz gona ngam wodi be hawata hauta hijaz be yaman fu ha garnul manazili man to kanyo de kanko o wi on nay do man ha annabi to ngam man di do on tan zaman annabi jo kam mi gato di do herdini kam be woni ton man harmina haton be ko tari ton harmina ton be to go do ummi yahiri ton man o harmina haton to ko bedda boban ko en tammi jango sahabo en beddi to do bo daga zaman sayyidina umar en tawta beddaari ji man ha modi be wadi jodi wi himbe ifti be ado harmina ha jidda bo ha do kadi allah fondo en be sawan na wangi nay na marasilu sahaba kam no be yidi fubbe wadai himbe jabanu non tan na na hala tora go mai de banna ay di toru gona to goddo imam bukhari tori allah mayna modo o yi himbe yidi ummingo fitina do mako be yidi o hota mabbe be bo wito o hota mabbe o wirnay be fitina yidi wadugo bana fitina ummi ha woni ha wacci man do to kanjo o tori o wi allah do o latto o fitina himbe wadan bar hore ngam mako o latto o fitina ha dina ndikato allah mayni mo ta himbe haba do mako kanjo no tori wala no watta bo o wi himbe haba do mako wakkati el man do seto o hande o fina ya duniyaru tan kanjo wadi o tori o mayama